weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓundu lowre guidi maha kon waktu yoni ha to jombu ko kame masina ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal kiidira finiri hannde ko seppo kame yaadu jama ngam wullitade caɗele ɗom ko kame ŋakkere ndiyama to leydi mauritanie coopération islamique o seeyi hitande ujunnaji ɗe nogas e tati jogori yuɓɓinede ko mauritanie ngol wonata goɗum ko caggal ñalawma hanki o jonde joɗi toon to islam batto pakistan to leydi mali hoorejo jagode leydi ndi woni chekela kogala mayiga yettima subaka alhamisa hannde o to duwa lamorgo leydi qatar ngam bismede mo toon jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi guine konakiri docteur eɓe ɗiɗo ɓattinoɓe alpha condé mbiyama teb kikiɗe hanki sanga 22 heures ɗum ko caggal jaltugol audio goto mo alpha condé taw kadi fayi koye mabɓe to leydi côte d'ivoire yidde dañde ngaalu joni joni jeeyi sababu sehilaɓe ɗiɗo yadiɓe to leegal abobo yanoɓe ƴewode bileje mumen ko toon gueɗɗe kala mbahliti mbasi toon pittali mumen jonde balɗe ɗiɗi to togo gam yurnitade ko fade banggue numérique e oɗo saaha ƴettude peeje haɓade kala kene wiye pirate kam e cyber sécurité kabaruuji men joolam jaɓerima en jaade musidɗo meɗen moussa djiby gadio musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e min woni gorel teyya ko haako moƴƴo iwruken tokkordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma joguiɗo caɗele ɗaɗi ƴiƴam dogata e nder ɗaɗi mum jaaɗo ha wofɗi tuƴiɗo joguiɗo koyɗe musoje joguiɗo cardiaque avc mo nangata taare caɗele gorago kala hen jokkodir e gorel teyya ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru foode gorel teyya yimɓe hewɓe ceettima e mum gila mbatti hutorade gorel teyya dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel teyya ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat aɗa yara nokkom jaro atayeni sa jokkodiri eɗeɗe hen no tonggode maɓe kalani hen ko ɓuuri labde so tawi koto leydi sénégal mamadou gaydo 00221 77 128 23 46 so tawi koto leydi mauritanie boy ñasa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi côte d'ivoire hamidou ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto états-unis de amérique abou so kawral fouta business mbatta ko plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi france haruna gayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mbatta ko www.gorelteya.com ma yiito hen gueɗe kewɗe janggana hoore maɗa so tawi ɗi jokkodire ɗeɗo hen tonggode goɗɗe kala jokkodire ɗe kala leydi ndi gonɗa ma heɓen ko laaɓi musidɓe tedduɓe jawnoɗen cafren koye men e gorel teyya fulɓe mbi safru hoodema haadema safro yeede kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique
Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase nayi mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital min e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Seydou Abouba heblo sukaɓe Afrique to leydi Mauritanie aɓe tintina dendagal Mauritanie naɓe ha tente tawiteɓe e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie aɓe jogui jonde nde ɓe mbaɗata ñande nogase jeegom nduɗo hen lewru toon to Nouakchott to leegal PK 7 e nder galle ceerno Bobo Gaya ɗum noon on assemblée général joɗoto ko ñande aset paɗuɗo heno to Nouakchott taw ganduɗa ko battu heblo sukaɓe Afrique wonande leydi Mauritanie kala noon jiɗɗo tawtorede sa andaɗo nokku o waɗata aɗa wawi jokkodirde tonggode ceerno Bobo Gaya mbatta ko 46 54 54 20 46 54 54 20 ɗum noon ma jokkodir e mabɓe ha mbawa andude ko fate banggue jonde heblo sukaɓe Afrique nde jogori wadde toon ñande nogase jeegom nduɗo henna lewru kabaruuji men e ɗemngal pulaar jeheten ko ha toon to Kidira to wuuro Kidira subaka hannde o yuɓɓinama toon seppo yaadu jaam gam wullitade caɗele ndiyam kam ngakkugol ɓen rokkiroɓe ndiyam ma en ketto hen musidɗo men Amadou Diop mo radio Kidira. Voilà. Non hande no mbiruɗen ni ko seppo ɗo e wuuro meɗen Kidira seppo ngo gandanɗa hoore maɗa ko fate affaire e ndiyam ɗum noon no mbiruɗen ni hande alkamisa hande o e gimmima pour immade rendude yimɓeɓe foof jalti e keewal pour wawde wadde e seppo ɗum noon noon kamo gandanɗa kanko woni responsable o kadi ardi e ardiɓe ɓe o jeeya woni Pape Ismaïla Ndiaye kanko kadi e janggui ɗerewol ngol to yesso préfet o kadi noon kadi o to yesso commandant brigade e yesso commissaire police joni noon eɗin jodde makko ɗo henam kadi ko fate affaire seppo ngo ha hande tan e Pape Ismaïla Ndiaye seppo ngo e ɗemgal pulaar kadi ndimi deftonoɗa kam hen. Bon Amadou merci Amadou donc min ko Pape Ismaïla Ndiaye mbiyetemi min waɗi représenté kala consommateur ndiyam hande e nder commune Kidira donc hande min mbaɗi seppo mo ganduɗa ko pour affaire ndiyam o hade seppo o noon min jeehi laaɓi 5 to préfet pour haalande ɓe wuuro ngo ala ndiyam wuuro ngo ala ndiyam te ndiyam o aussi ene seeri te min mbaɗi constaté guile SOGES ari ha joni ndi caɗele ndiyam waɗi facture aji waɗi cher min kalni ɓe min jeehi hen min jeehina min tampi solution heɓaka joni noon ko ɗum tawi hande min mbaɗi organisé marche o waɗa min jeehi ha to sous préfet ɗum dokkuma mémorandum o pour que o wawa hollide ɗum mawɗo leydi ndi te gandon vraiment population one tampi guilay SOGES ari ha joni ndiyam ala te koye korka jaaten koye oɗo waktu ene wuuli rewɓe gummoto ko 4 heures du matin pour wawde hebde ndiyam hay ɗum heɓata ko donc minen dal min ñaagui tan ko SOGES o yo ruttini amen caabi amen minen koye amen min mbaɗa géré ndiyam commune o te min daari aussi adan ko Diboli Mali min jahano min jogoy toon ndiyam mais no président Macky Sall ari nde walli yimɓeɓe ha en dañi ɗo forage jeegom guila nden min mbarino caɗele ndiyam mais ndeɗo lebbi 5 ko SOGES ari ko ɗum arti hande ni sa tournoɗa Kidira foof ko bidon ngaji jaune jeeta yimɓeɓe aussi pour ɓe heɓa ndiyam il faut ɓe dutto ha Diboli Mali kadi pour que ɓe mbawa heɓde ndiyam donc ɗum tagui hande min gummi pour que au moins ɗum wawa gasde e nder commune Kidira o donc somi ƴeewi e haala maɗa wona ndiyam woni ala mais ko rokkoɓe en ndiyam woni e ngala voilà ndiyam ene woodi par ce que dans la mesure où kamɓe guila ɓe gaari ha joni ala koɓe change ɗo te haade ɓe arde miɗen jogon noon ndiyam 24 sur 24 donc kamɓe koɓe gaari ko on ne sait pas holɗum woni aniyo mabɓe minen dal min nanggui tan ko sabotage addiɓe ɗo wona par ce que non seulement ndiyam heɓata ko e facture aji aussi ene seeri donc dal minen komin jiiɗi dal kullu dans les délai jawɗo
ɓe duttana men caabi jana. Allah jarama Fatou Sala Ndiaye ɗum noon Sar Abdullaahi Saar mbiɗa sikki en kettima no wiiri ni sen paami tan ndiyam ene ɗo saabu kono wiya hay forage uji kono wiye 7 forage nden ɗo e nder wuuro he fof ne hokkira ndiyam nde asifor joguino nde to gonnoɗa e kiidira e to tolninɗa e kiidira foof aɗa heɓatno ndiyam commune o foof yardanno lawol gotol ha sa udditino sachet ma e sachet ji maɗa e tawde maɗa a lototono kono noon guila ɓeɗo gaari nanggui gollal ngal dal ene wayno ko guila nden tan hankkadi gollal ngal woni yahani ɗum en ganda koɓe gandana ɓe ngalana ɗum feere walla ɓe ngalana ɗum gandal kono noon kam guila ɓe kepti forage o e junngo asifor guila nden caɗele ɗe e gaari ɗum ɗon noon ko hollude tan hande marché hande o ala keddiɗo hay maire e adjoint uji mum foof e dendagal population o foof jalti pour nadde e marché o par ce que wona ndiyam woni ala ndiyam ene woodi saabu nde ɓe garno nde Macky Sall laami kanko maire o ari o naati e laamu heesu he guila nden yeyna ha ndiyam haala mum yejjita ko ɗum wonno caɗele mais yeyna ha yejjita ko ɓeeɗo garta ko noon caɗele ndiyam ɗam garti ɗum noon ene wayno noon neɗɗo kadi so tawi a yeeyi a yiiɗi wadde hunde a andi yahata ko ɓuuri moƴƴu tan ko mo dokkita jomumen ko ɗum tubakoɓe ɓurdi en tubak so yeeyi ha andi wawa tan waɗan démissionné enen noon ko ma horkite ha juuɗe kele nde wawa ittede ɗum ɗon noon ko ɗum woni hannde seppo hannde ngo noon Sar Abdullaahi Saar mi salmini on yettima on yettini dendagal hettiyankoɓe meɗen e radio e hettiyankoɓe meɗen ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde foof mbiɗa wiya Allah jarama komin Aboubacry Diop gandirde Amadou Diop ɓe kiidira jarama. wonno koto cuuɗi men kiidira caɗele seppo hannde gam seppude ŋakkugol diƴƴe force uji 7 kono kadi ha ɗo ndiyam ala toon sen giwi to kiidira ma en jaa ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe holko kewi toon caggal calminali maɗa. assalamu aleykum oɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe Weltaare TV kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor eɗen gandi projet Bofa Bayoto hannde waɗi balɗe 3 hannde noon ko mawɗo o e hoore muɗum biyeteɗo Abdou Karim Sagna ina wayno ɓe mbi ko kanko woni mawɗo fuɗɗunoɗo affaire nde kanko dari hannde e yeeso Bar o darima noon ko juuti fodde heure-uji 3 omo dari omo hujjino ɗum woni darde makko hannde ɓuri judde e yewtunoɓe ɓe so tawi numima ɗon eɗen gandi hanki ina wayno kadi janggu mangu waɗi e lawol route national ummade Ziguinchor fewde Dakar probléme o noon ko ummade Bignona fewde Carrefour Diarumɓe ina wayno rapport biyeteɗo kilifa e joom suudu mum ɓiyum ina wayno kamɓe de ɓe belsi hen e lawol he nde wonno ɓe mbiyano yoɓe daro ɓe daraki ɓe pelli oto o ɓe pelli ponoji ɗi ɓe pelli mo o belsi jungo eɗen gandi ɓooyani armé ɗe yana e mabɓe ina wayno ɓe mbadde garmi gara ɗum noon ko robelaɓe yimɓe Saliou Sadio ɓoccitinoɓe ɓen dey gone addude ɗeɗo balɗe e goɗɗo lawol eɗen gandi mawɗo mabɓe o ha e tolno lotto en mbi ina wayno ko dogɗo o yiyaka armé ɗe noon nan toon won kayi noon moɓe jogui won inde puɗɗiɗe haalede hen ina gondi e mabɓe ɗo ha yeeso kala ko laaɓanen e radio o haalana en kalanen yimɓeɓe nde wonno kala ko kalɗen ƴettuɗen tan koɗo laaɓi so tawi numima ɗon eɗen gandi réseau sociaux ju ɗen de mbi jetti Allah ina wayno kawuji oɗo Saliou Sadio fodde kawuji 9 armé ɗe kamen noosi mbi kepti kala ɗo ɓe kepti noon ɓe mbaɗat ɗon kan wooda wonɓe ɗon ɓe ɓenna banggue goɗɗo ɗum noon kamɓe Sédhiounaɓe ɓe mbi ɗiɗo duuɓi 9 ina wayno koyɗe mabɓe mbawa fawa toon wona guese mabɓe wona darkaso wona e hunde ɓe mbawa ittoyde toon ɗum noon ɓe mbi eɓe jetta Allah eɓe jetta armé ɗe so tawi numima ɗon Abdoulaye Saar a wino sosoɓe ɓe e jajaɓe ɓe ɗum noon eɗen mbiya jamde waɗi tukum bamba giɗam tawe welto gañam tawe mettina holɗum mongo wi carah e nder marché ji Ziguinchor ina wayno kamɓe sosoɓe e jajaɓe kala baɗannoɗo kilo ina soranno ɗum noon hande wattiran sode ko libar nde wonno so mongo ko naati ina wayno dépense uji mabɓe ɗi ustoto kamɓe e rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe foof
ko ɗum tan ɓe ɓuri wurde ɗum noon hannde jeereji ɗi puɗɗima wadde mongoje no feewi ɗum noon eɗen nganndi korka ka so naati maɓɓe korka belka ɗum noon ko ɗiɗo kabaruuji ngaranno ɗo e ndeer Ziguinchor e ko taari Ziguinchor musidɗo moɗon Ahmadou Keɓe e ballal Zig FM sappo e witi gorko mbotto jeeri jooɗaniɗon ɗo e ndeer Ziguinchor dokko on kabaruuji yallah hokku en walde e jaam. gorko mo mbotto jeeri Amadou Isaga Kebe sosoɓe gila ɓe dogi tan nder leydi to ɓe nangani ko toon to Ziguinchor ɗo mango ko woni ɗo eɗen mbiya tan hannde koñinkoɓe leydi Sénégal nana tan ndewidi gam yidde hankkadine ittude ɗeɗo hen gueɗe ha laaɓa. Amadou Isaga Kebe golle ma jooɗi peewi gartaten koye teddungal dande leñol Baba Maal gam mawninde ɗum duuɓi 37 ko fate banggue manditare dande leñol omo rutta teddungal dendagal muri tennaɓe kala. nde pormen mi dande leñol c'était à Castor kono noon nde dande leñol feeñi nde e ko adi ko dande leñol ena yalta ko Mauritanie adi yiide hoore mum e Baba Maal e gurdam muɗum e ko waɗata ɗum ko gonga ko Allah waɗi ɗum guiɗay temps Lasli Fouta noon guila temps Samba Thiam wadde so tawi min mbi anniversaire o min puɗoto ɗum ko ɗo e nen Nouakchott min gonitaki koye ruttude teddugal ko noon somi wi Mauritanie ko leñolam ko fulɓe wonɓe ɓe ɗo henni kamɓe jonni kamɓe cuusnimi kamɓe kollimi kala ko jimmi eɓe jiito hen koye mabɓe ha leydi keddiɗi ɗi keptini Baba Maal wonko woni Baba Maal wonko waɗat Baba Maal ko naalanke kono noon naalankagal muɗum wonko nafata mbeɗa wawi wiide machallah ɗo ene e leydi Mauritanie gaga ko waɗa ko gaga ɗo rewa ɗo henne ko muusi ko weeli ko foof mbeɗa wawi wiide kala leñol gongol ɗo hen ene jogui am corse ene holla min ɗum somin fotte jomumen e aéroport e bureau ji e aduna o foof eɓe kolla min ɗum guila e safalɓe ha e soninkeɓe wamarankoɓe ha e jolfoɓe wonɓe ɗo hen ɗum noon c'est normal que 37 ans dans leñol mbiyano ko 35 ans par ce que 35 ans e orchestre wona hunde famɗude koye so tawi ka orchestre sa yettima 35 ans hankkande a natti wonde suka hankkande waɗi wonte mawɗo kellifaɗo kiisa Allah walli min heptinama e nder aduna o responsabilité foof min tottama ɗum hewɓe noon ganda malla hewɓe mbawa ɓet ko dande leñol liggi e nder aduna o e batte engagement mbo innama aade foti ƴettude beela aduna o ene waylo ene yaara yeeso beela goƴaji yimɓeɓe ene mawnine ha neɗɗo ɓosa ummo ɗo yen yetto ɗo henne ummo e basal ummo e ñaw ummo e goɗɗum mais ɗum noon foof noon e wade noon mbeɗa wawi wiide wona min ko onon ko leñol ngol duwana ko leñol ngol duwana dande leñol ruti teddungal dendagal Mauritanaɓe kala kono kadi o holliti kanko dande leñol so yettima ɗo yettiɗo ko Allah e jaydiyankoɓe saabu hande a wawa wadde haydara so tawi a yadani e média sa yiiɗi andede ko mbatta ko a yiiɗi tine a yiiɗi woɗɗoya alay saago jaada e média omo rutta teddungal e jarore faade e jaydiyankoɓe leñol makko. eɗen jetta la presse sénégalaise d' abord dusɓe min gari ɗo hen par ce que ko Mauritanie waɗa c'est normal que la presse mauritanienne mbiye mais presse sénégalaise fuɗɗorade tan somi ƴetti Boubacar Ba omon ɗo hen il faut ko totte konngol kankone e Abdullaahi Saar Abou Kane e wandiraɓe malle badiraɓe men anen meɗo Rugui Sall en Moolo Ba en kamɓe foof jaari Sall en vraiment eyyi d' accord Sall kamɓe ɓen noon foof vraiment koɓe tinneɓe goto mabɓe fof wi ko il faut que min jaaha min dusma Mauritanie min dusma Mauritanie par ce que eɓen gandi hankkande aduna o tolnima kala ko neɗɗo ena waɗa hayso wona pour nde an yo ya holli ɗum aduna o beela woɗɓe ne mbawa ɗum naftorade Allah jarama ɓe jarama no fewi banda men jinmi ko wadde lancé un message neɗɗo so waɗi ko fewi ko ganduɗa ko titode aɗa foti tinnade continue ɗum no hannirtino wona tan yo hoto haltani Baba Maal yo saro o satto mballon kala naalanke gonɗo ɗo ene mo gandata hoore ma ene jogui valeur nan ene waɗi incarné nos valeurs par ce que eɗen jogui des valeurs
naalankoɓe ene keewi ene ceerti won naalankoɓe ene jiilo beuse wene naalankoɓe ene jogii message won naalankoɓe ene jiiɗi tan andede rewɓe e sukaɓe ndewoye jomumen eyyi kono so tawi ko naalanke badɗo incarné valeur mo ganduɗa o ko on valeur Ndiaye Sadou Amadou wone mawninde ko on Mbodji Abou Mariétou wone mawninde tampani ɗum haɓanani ɗum ala fof ko nanani hen ala fof ko yani hen dañi hen des déceptions dañi hen des encouragements ittani mo continue so naalanko fotinda noon on balle jomumen yaara yeeso min tan Baba Mal goto mi wawa wallude naalankoɓe foof wonno ko dande leñol ruttude teddungal Mauritanie ruttude teddungal wonande jaydiyankoɓe on kettima ko haali toon to Mauritanie keddotoɗen Mauritanie coopération islamique o CI toon to Islamabad woni Pakistan jonde balɗiɗi tawtorede jagorɗo leydi Mauritanie woni Ismaïla wuldu Cheikh Ahmed suuti toon konngudi mum kono kadi wo holliti ɗum ko caggal nde wo jooɗodi e koolaɗo kuuɓal wonande o seyi woni Hossein Ibrahima o holliti yiddeɓe kamɓe Mauritanie ko Mauritanaɓe nde toɗɗete yoga e postoji mawɗi no feewi gam teskede Mauritanie ene jeeya e sosɓe wonande oɗo hen coopération islamique kono kadi Mauritanie ne jeeya e postoji ɓurɗi wonde less no feewi yiddeɓe ko yiitade hen koye mabɓe ko wona ɗum konon Mauritanie jaɓanama toon ɗaɓɓade muɗum hitande ujunnaji 2023 jogori yuɓɓinede ñalɗi mum ɗiɗi ko fate banggue OCI ko toon to leydi Mauritanie to Mauritanie keddorɗen wonande jagorɗo yangara holliti subaka hannde o fuɗɗi golle muɗum ɗen golle noon ko fewnidde lawol hakkude Nouakchott kam e Nouadhibou kene fotto wonde 44 ko fate banggue kilométre kala ma fewnite e oɗon torso mo ganduɗa koko fuɗɗiti bonde kadi maɓe toppita ɗum ha ceenere mbasa ubbude ngol bolol gam rentanade ɓen dognoɓe otoji koye beele yangaraw ɓuura newade société sinim serane kala sa hollide ne heɓa guykaji cattuɗi no feewi ɗum jeeyi sababu noon renoɓe ɓeydi ndenka mumen e uddide jiiɗe mumen ha tenti noon so yeehi tan ha jamma o niɓɓi no feewi ko wayno sosoɓe ne keewi arde naatu ɗon gujja ko fate banggue fiiluji taw ganduɗa ko fibre électronique ko ɗum wi ko keewi wujjude walla électricité e hoore muɗum ɗum woni koɓe keewi wujjude toon jamma beɗɗoɗo hen noon caggal nde goto e renoɓe ne jogui rewandu mum ne watti haqqille mum no feewi nde ɓen gaari moykinade naati yidde wujjude ɗiɗon fiiluji caggal nde ɓe tina ɓe dogi hen goto kam ɓe mbaddi hen kamɓe renoɓe ha mbi ɗum teeb goɗɗo on mataw ɗo moggini ɗo woɗɗani no feewi kono ɓe donki yiitude ɗum ɓe noddi gendarmerie mo Jouayrat ɓen mbawi arde ɓe pawi juuɗe mabɓe e ɓen loskoji ene jokki e ɓeɗon to Mauritanie jagorɗo joguiɗo konngol laamu ngo holliti ene serti no feewi wonande ɓen ɓe cour de compte ɓe leydi Mauritanie haaldata koye fond darinoɓe haɓade ñaw coronavirus ngungalu kala holno yaari guilay détail mum ɓen safroraɓe hen e ko sooda hen kala gam teskede wone ngaluji kewɗi borjinama hen jiidani e catala ɓen jeetato nelaɓe yogay jagorɗe yo jaaha luskoya ɓen golle mumen laaroya golle mumen ne serti woto yimɓeɓe ndendin gueɗe ɗe jaadani jagorɗo jaafoɗon to leydi Mauritanie keddan ha joni gartaten koye gardiɗo région mo Nouakchott woni Fatim Mittou Abdoulaye Maliki tawtorama batu ardiɓe guure arabeɓe to Riyad Arabie Saoudita ñalawma hanki o heeɓi joɗodade e kolaɗo kuuɓala juɓɓudi wonande ndeɗon fedde ardiɓe guure arabeɓe to Riyad taw ko jonde wattude jonde 19 gam hollide hol mbadi pine bawɗe ƴettede ha guure ɗe ɓuura ƴellitade ne hen wuuro Mauritanie ɓurgo mawnude woni Nouakchott al akhbar ɓe kolliti wonande laamo wonande jaafoɗon al akhbar ɓe kolliti to leydi Mauritanie wonande suka galle laamorgo leydi Mauritanie holliti ne watti haqqille mum no feewi e suka Mauritanie najo jaggaɗo to Dakar laamorgo leydi Sénégal on noon
woni inde makko Cheikh Hadi wuldi Cheikh Youssoufa taw jaggira ko kayitaji ɗiɗi kayitaji Mauritanie e kayitaji Sénégal taw kadi ko namda hen ko kala o addani hen dalil labɗo no heɓiri ɗiɗo hen kayitaji kala kono kadi laamu leydi Mauritanie holliti jagorɗo caggal leydi jagorɗo tambiɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie kami ambassadeur leydi Mauritanie taweteɗo to Nouakchott kala ene jokkodiri e nder oɗon sifa to leydi Mauritanie jagorɗo pinala kame ñeñala kam jogui konngol laamu ngu hanke haalande muɗum ɗum ko caggal batu jagode riwtani wiyede armée leydi Mali naati to wuro wiyetengo Madina noon ne tawe kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali wo riwtani kono kadi wo arti e wiide soɓe teskima wonande jagode leydi Mali garino to leydi Mauritanie taw ko lolde balɗe ɗiɗi kaldigal nden ɓe darni catala timmugal ngam tambade nden kay kisal kerol leyɗele mabɓe e tambade ha tenti kadi yurnitade caɗele ɗiɗo hen wargoji hoto ɓuuri wawde ummorade ko ɗum jeeyi sabab ɓen so naati toon gardani toon won mbadi gondi ardi toon koye yamirore ndenka e kisala Mauritanie naɓe juukiɓe tokkero leydi Côte d'Ivoire ha hande ene eri laamu leydi Mauritanie kala ko wonno e posuji mabɓe gasi ha laaɓi e wiide porte parole mabɓe woni Ahmed woni porte parole mabɓe holliti wonande oɗo saha caɗele ɗeɓe jogui toon kala koɓe ñaama koɓe jara koɓe lotoro koɓe guppa kala ko caɗele mawɗe no fewi kala ko wonno e posuji mabɓe gasi kono kadi leyɗele hewɗe balliti yimɓe men ha mbawi iwde ngol kerol ko wona kamɓe tan ɓe erima laamu leydi Mauritanie caggal nde ɓe eri ambassadeur leydi Mauritanie tawete to Abidjan haydara ala ko ɓosi e gueɗe muɗɗoma sengi wi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali CEDEAO yettini ɓatake muɗum faade colonel Assimi Goïta horejo leydi ndi nde wawata tawtorede jonde CEDEAO ɗum ko ñalawma janggo aljuma nogas e joyya nduɗo hen lewru toon to Accra lamorgo leydi Ghana ɗum noon ko kaldigala beele leydi Mali ɓuura wawde yaltude e caɗele ko ɓuuri yawde mbete kanko on Assimi Goïta mawo notto noddado CEDEAO toon to Ghana walla ala ɗum ko ñalawma janggo batu catal CEDEAO sanga 14h to lamorgo leydi Ghana otazuji nanganoɓe to wuro Brimbi ene tawe nder cercle mo Bankas taw ko biftonoɓe toon gila aljuma jawtuɗo janggo waɗata yontere to noggumine ɗo winden koro ɗum noon ne tawi nder commune Motori kamɓe kala koɓe nogas neɗɗo ɓe daccitama ɓe garti e galleji mabɓe aɓe celli aɓe kisi taw kadi tumano ene nawiɓe ko laamu leydi ndi ha tenti ɓen koninkoɓe leydi Mali ha joni to Mali keddoɗen wasde ɗoftade ko haaldano jeeyi sababu sandikaji heedanɓe pompiste en wonɓe e ƴoguirdeli ko fate banggue gaz walla pétrole kam ene wonde gasoil e essence kala ɓe kolliti Total Cell ko noon kadi Orise ene wonde goɗɗi kala ene wonde Ola énergie kala ɓe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe mabɓe kamɓe ɓen yeeyoɓe ɗendele kuɓɓe ɓe kolliti ngam wasde ɗoftade ɗin société ji koɓe kalduno guila e gurdam mabɓe ha e kotki mabɓe ha e gonangal mabɓe kala ala kala ko gasi hen haydara ɗum noon balɗe tati hofgo wonata ko 6 ha 7 lewru avril fandu so jomiraɗo haaji ɗum ko toɓɓe 9 ɓe kalduno ɗen toɓɓe 9 kala ala hen ko gasi haydara coalition pelle kawruɗe taw ko dawriyankoje ɗe leydi Mali ɓe erima laamu transition leydi Mali nde wawata yuɓɓinde losgo ɓurgo yajje no fewi ko fate banggue mayde gonnoɗo hoorejo jagode leydi ndi woni Soumaïla Boubey Mayiga mo ganduɗa yalti aduna koye clinique mo Bamako ɓe kolliti won ko laaɓani e ɗeɗon gueɗe coopération hakkude Mali kame Mauritanie tinama jonde hakkude ambassadeur mo leydi Mauritanie joɗiɗo to Bamako lamorgo leydi Mali hakkunume jagorɗo konu woni colonel Sadio Camara ɓe kaldi jokkodiral hakkude leyɗel ɗiɗe ha tenti to banggue koninkoɓe ndenka e kisala ɓeydude hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe hoorejo jagode leydi Mali woni Chekela Kogala Mayiga jillu mum to Qatar woni duha yettima toon subaka alhamisa hande o
ngam tawtorede jonde nogas wattude nogas ɓiire hakkude jokkodirala duha kam e leyɗele mum jaɓɓimama mo noon wonande gardiɗo biteɗo wonande gardiɗo cheikh Khaled ben Khalifa Abdel Aziz Al Tahani kam woni gardiɗo pelle jagorde ha tenti jagorɗo gueɗe nder leydi kame jackirgol laamu ɗum noon ko jonde from hakkude leyɗele jogorde wadde tona sen giwi to leydi Mali ko to Guinée Conakry daddiɓe ɓe colonel Bala Samoura ɓe pawi juuɗe mabɓe hanki sanga 22 heures docteur Ibrahima Khalil Kaba ne wondi kadi docteur Demba Kaba ɓen docteur ɓe ɗiɗo kala pawama juuɗe hanki sanga 22 heures ɗum ko caggal balɗe 4 jaltugol audio Alpha Condé taweteɗo hakkude Abu Dhabi kame Arabie Saoudite e kala saha caggal nde yaltini konguɗi mum jofade ko fate banggue laamu colonel Doumbouya kono ne kadi o tahli hen no fewi wonande landaji lundo ko wayno Sellu Delen Diallo kam ene wonde Sidia Touré jeeyi sababu noon jaggueɗe ɗin o joji ɓuuri ɓattitade ko ɓen docteur ɓe ɗiɗo ɓe haala mumen haala hen to Guinée Conakry keddotoɗen wonande gardiɗo taw ganduɗa ko gouverneur banque centrale mo BCRG mo leydi Guinée taw kadi ganduɗa ko ex gonnoɗo kene wona duuɓi 11 e laamu Alpha Condé woni biyeteɗo Luseynu ndombe kam hanki dari e yeeso loskoɓe ɗum kene foto wonde waktuji 4 wattidi walde hanki to kasso to farana kottana musɗo waɗi toon ha di kulhuli finoɓe galle Bala Sangare kamɓe kala ɓe dogi o saamu goni ɗum noon ko jamma alarba jamma talata ne jofi alarba ko ndena nde joom suudu makko kame taniragel makko jeehi leloyade nder suudu kanko noon omo lele leeso makko leeso diwa sara mabɓe ko ndena mbarodi badiol woni nden mbarodi dastotondi laadol ko nden ngati yumiraɗo ngati joom suudu makko ɗo tikadi ngati tani ko noon ko ɗon e jammago e joom suudu makko e tani ko kala mbasi pittali mumen ɓe nde ɓe gaddoyi noon kettuɗo e on fannu gando baroɗe no fewi on nde ari nde waɗi feere ha nangi mbarodi ndi waɗi ɗum e sac hawre ɓiɓɓe wuuro ngo kala jalti nde ɓen kolliti yo ndi ware o waɗi ko waɗanno ko gasi o holliti ndiɗon mbarodi ko neladi ndi warat yimɓe joyo e nder oɗon galle ko nden yimɓeɓe jane sago mbari mbarodi ndi gasi ɓe duppi ɗumen jamma beeɗoɗo hen o kadi kankone omo leeli nder suudu omo lelde taniragel makko ko noonne kadi omo lelde taniragel makko walla ɓinguel makko ni gorel jaafoɗon ko nden mbarodi wondi ari kadi ngati ngel ne kadi wasi fittade mum oɗo saha ko kulhuli mawɗi o jogui kam e finoɓe e wuuro farana kala to Côte d'Ivoire abobo yidde dañde jawdi joni sehilaɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen kamɓe ɗiɗo kala ɓe jaratno koye duuɓi 50 ɓe jeehi ko toon to légal abobo woɗɗani clinique central mo abobo caggal muɗum aɓe jogui ɗon bileji mabɓe goto mo ganduɗa kewɗo wiyede ne wawi alɗinde neɗɗo saari ene jogui cérémonie ji mum ɗe waɗata gam huɓɓude jeygue waɗa gueɗe mum kawniɗe no fewi jamma kurɗo ko gamri e yarde won e gueɗe ɓoyata tan gona galo kamɓene nde ɓe gaari yidde wadde ɗen gueɗe ko hunde kala ko ɗon wahliti wontani ɓe bone wontani bone kadi on bilejo cafrannoɗo hen goto e mabɓe ko ɗon e ɗon wasi fittando muɗum caggal nde ɓe jaari koɓe jarna ko goɗɗo onon nde fetti ha tampi ko nden ɓen heedanɓe bilejo noddi wonande ɓe gandani ɓeɗon arɓe ɓe hen goto on nawa to clinique on gonɗo e légal abobo ko toon wasi pittali mum gueɗe kala hande ne waɗi hen luskoji ma en gartoy e oɗon kabaru togo e heɓanima jonde balɗi ɗum ko hanke hande tawtorama jagorɗe jeeɗiɗɗe numérique ko wona ɗum ko 600 neɗɗo tawtorama gam heɓanade ko wiyete cyber sécurité cyber ndenka nde tawno so tawi technologique ne ɓamto karala ne ɓamto alay saago peeje dañe holno ndenka mum timmuka jogorte nde tawno eɗen gandi réseau sociaux so tawi ala ndenka moni kala weejat tene kadi guyka kewka waɗat saabu banque aji kewɗi gueɗe kewɗe gollorɗe kewɗe société ji entreprise aji kewɗi kala goni hande koye réseau sociaux ɗum noon ɓe jooɗo gam yurnitade ndenka timmuka no waɗirte ha wawa dañede kabaruuji mena joolam jaɓeri ko Moussa Djibi Gadio toon to Bruxelles Moussa Djibi Gadio bisimilla maɗa
Saar Abdullaahi Saar weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heɓlo sukaaɓe Afrique banndiraaɓe sehlaaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe caggal calminaali ina jeya ko ɓuri teeŋtude e kabaruuji meɗen ɗo e Bruxelles batu le temps woni l'organisation du traité de l'Atlantique Nord ko alkamisa hannde nogas e nayi mbooy hitaande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo e laamorgo dawla Belgique sikki ala batu ngu waɗata koye yeeso président Joe Biden hoorejo dawlaji denduɗi mo Amérique mo ngannduɗaa joftiɗo e laamorgo dawlaji Europe gila alarba hanki Air Force One ko laana makko ndi wowa wiyete noon woni on Boeing 747 juurino hanki toon to bowallade diwoje militaire Melsbrook ko waktu nogas e goo pawɗo hojamaji joyi ummorade Washington wuro lamargo dawlaji denduɗi Amérique jaɓɓino président Joe Biden toon to bowallade diwoje ko Alexandre De Croo hoorejo jagorɗe mo dawla Belgique wondude Michael Adler ambassadeur joɗaniɗo ɗo dawlaji denduɗi ko ɗon président Joe Biden joli e goto e otoji muɗum blende faade jippude muɗum ambassade mo dawlaji denduɗi to ganduɗa o yetti toon ko waktu nogas e goo pawɗo capanɗe nayyi e joyi hojom hande Bruxelles nafaaɗi ina ɓitti to sengo ya garta weeɓani teŋti e won e nokkuji e ɓernde wuuro ngo to ganduɗa yoga e laabi koko udda tuganma e Zi Hotel Relmay Boulevard dirigeant to ganduɗa ene tawe ambassade mo dawlaji denduɗi haaletaki ko toon président Joe Biden jippi ha joni ina jeeya e laabi uddaɗi faade toon to Ever ko saraji le temps kono noon ne kayne ha e ngal legal ngal ɓe mbiyata quartier européen ko ñibirde goomu dawlaji Europe ɗiɗo nokkuji ɗi kalɗen foof hande ngala memadi wona werlaji wona motoji wona weloji hay ɓen yehoɓe koyɗe ne kayne koma jomum hoɗa toon tawa noon ne kayne ne wawi hollirde ngal kartal ngal ɓe mbiyata carte de riverain nde wawa nadde e galle muɗum ko sécurité woni nden kay kisal hoorejo mo dawlaji dunduɗi fotiri noon so tawi ko ha tumere makko pottite ina ɓitti no fewi wadde eɗen mbawi wiide jonde alana président Joe Biden hande oɗo ñalawma alkamisa tan amo jogui hen batuji tati jonde makko toon to l'OTAN G7 ko dawlaji denduɗi Canada Allemagne Italie France Royaume-Uni e Japon kono noon ne kayne jonde hakkude président Biden e goomu dawlaji Europe ko wona ɗum ko mawo joɗoto Charles Michel président du conseil européen batuji tati e wuuro woto ɗon ɗo nokkuji ɗi jiida kono noon kam toɓɓere nde ko wotere woni on guerre hakkude Russie e Ukraine sikki ala rendiniɓe ɗo hene ko gam haɓade Russie to banggue jokkude hiirade ɗumen made président Vladimir Poutine ina dartini ɗiɗo jayli hakkude muɗum e dawla Ukraine hay sinno noon ko eɗen gandi weeɓata fitina mo ganduɗa ujunnaje limtinde e bani adama en mbasi hen pittali mumen ko tolni e million ngaji tato neɗɗo dogi ɗon ɗo temedere ujunere juuki walla bomo goni e kuɓeje kelɗe toon to Mariupol muusi yurminima kono noon jayli nana jokki huɓɓude hakkude ɗiɗo dawlaji ɗiɗi so tawi ko président Joe Biden ummotoɗo e Belgique ko ñande aljuma nde faade toon to dawla Pologne to ganduɗa million ngaji e ɓiɓɓe Ukraine naɓe nana muuri hoorejo mo dawlaji denduɗe Amérique mayidiri e soldat ji leydi muɗum wonɓe toon kono noon ne kayne mo joɗoto e Andrzej Duda hoorejo mo dawla Pologne Saar Abdullaahi Saar weltaare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma fedde heɓlo sukaɓe Afrique ina jokkodiranno e moon Moussa Djiby Gadio ɗo e Bruxelles wuuro lamorgo dawlaji Europe Moussa Djiby Gadio koye dow indema min calminta Demba Gadio kodda subalɓe kabaruuji menen ɗemngala pulaar gasi ha laaɓi musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena